woni wuro nde wonno duuɓi ɗi ndaɗodiri fodde duuɓi temedde jeegom dogi hakkude ɗon nde ɓe ngari ɗo pete ɗo laawol ɗimmol wadde adam gadanol wadde ko jalloɓe jettatnoɓe koɗi ɗo ciilo batu ɗo ɓe koɗi ciilo batu hay goto ɓe tawano ɗo laawol maɓɓe ɗimmol tan yettode mbayde ari yettode jallo nde tawa soli heddori hen ko bandiraɓe men bokke jalluɓe naaɓe ɓe kedditi e yettode nde ha joni nde ɓe ngari ɗe ɓe koɗiri ko banggue funnangue rewo wuuro ngo to liiduɓe ɓokkon nan ɗon wiyatno ko ɓokkon mbayɗe nanda so kon keddi ha joni ko ɗon ɓe koɗanno nde ɓe koɗi ɗon hoɗi ɗon ko Samoudou Hammadi e Damba Hammadi e Souleymani Hammadi e Abdoullahi Hammadi galleji maɓɓe nayi ko galleji mawɗi moranoɗi gonno kadi koɓe joomen jawdi hoɗannoɓe hakkude jeeri e waalo nde ɗi koɗi ɗon ko ɗon Cheikh Oumarul Foutiyou Tall tawiɓe en 1845 nde Cheikh Oumarul Foutiyou Tall tawiɓe ɗon 1845 ina felloya jihaadi ɓe moƴƴe e mum ɓe moƴƴi e kono muɗum ɗum ko dendagal pede fof nde wonno on saaha tawa peti timmi wuuro Mango nden Cheikh Oumarul Foutiyou Tall duwari mamaɓe wiɓe onon de mbayɓe naaɓe yo Allah heppinan mon kayri e kanjam kayri woni gawri ndi kanjam woni kosam dam wonno koɓe remannoɓe koɓe fulɓe aynannoɓe hoɗannoɓe jeeri e waalo nde ɓe koɗi ɗon ɗum haaɗani tan ndema e gaynaka koɓe l'islamiyankoɓe seerenɓe janguinoɓe Cheikh Oumar ale yaade taaniraɓe maɓɓe jaade mum hen goto ina wiye Boubacar Hamdiatou Abdoullahi Hammadi Ali Boubou yettum paati sawari jaaji sadiki samire goɗo walma goɗɗo woni wiye Abdousalam Abdoullahi on ɗonne kadi kame Boubacar o ko Boubacar ko baba makko cawdiɗo yanti hen ko wana ɗum ko ɓen jaadi e Cheikh Oumarul Foutiyou Tall ina jogii noon mbayɓe wodde yaaduɓe e Cheikh Oumarul Foutiyou kono ko ɗo gonmi ko e pete taw e on saaha eɓe mbaɗa eggoru hoɗoru hakkude jeeri e waalo Samoudou Hammadi e Souleymani Hammadi e Abdoullahi Hammadi kamen jeehi koɗoyi to bokke mbayɓe cosi bokke mbayɓe so wiyama bokke mbayɓe noon ene jogii bokke mbayɓe ɗo wonno adal hande ɗo bokke salsalɓe hoɗi ɗo ko ɗon tigi woni koɓe cosno ko ɗon ɓe ngadi wiide bokke mbayɓe ko adinde ɓe woni ɗo joni noon so tawi ko Demba Hammadi kadi mi heddiɗo wadde dendagal mbayɓe wonɓe ɗo e enɗam mumen fof ko taniraɓe Demba Hammadi ina wayno ko ɓen hande mbaɗi organisé kono oɗo 4e édition woni ngal ɗo daawal nayaɓal ngal fedde enɗam mbayɓe Allah waɗi kadi on Demba Hammadi tanum ko e président hande fedde enɗam mbayɓe jawan Moussa Sambaji da so ɗum yawti en jiɗa junnade sabu ina heewi ko yanti noon e ɗo e pete ha e bokke mbayɓe ko fayi to gure goɗɗe toki toon ne heewi ɗo ha Kanel ɗo ha Sinthiane Sinthiou Garba ɗo ha Fapoli ɗo ha Nere ha yettoyi Madi eɓe mbaɗi mi wawa haalude gure ɗe sabu aɗa keewi no fewi sanne ewa so ɗum yawti so tawi noon ko mbayɓe ɓe lasɗi mumen ba ɓen ko taniraɓe mbayalde hinna yuga wolum ganna baccam bolowal ma kam ko baccam bolowal ma kam e sangre bolowal ma kam en dotti ga haala men ɗo taniraɓe sangre bolowal ma kam ɓe joni jubben e haali taniraɓe baccam bolowal ma kam ɓe ɓen ɗon ɓurɓe mantinade ɓe ko ɓen noon ngadi yettede mbayi sabu ɓeega taniraɓe sangre bolowal ma kama ɓe koto maɓɓe to ƴetti yettode mbayi nde ɓen noon
ko taaniraaɓe Malal Mbaye ɓen koto hayre lawto gonno waɗe dendagal mbayde Sénégal e Mauritanie e Mali fof adi fuɗɗade koto hayre lawɗo koɓe fulɓe baabaɓe ɓe gonno kamɓe ɓe koɗanno koto gueɗe ɗoɓe koɗanno gueɗe sanga pusku gueɗe ɓe eggi ɗon ɓe gari ɗo hayre lawoto aɓe goni fulɓe jomen jawɗi jomen gandal nde ɓe koɗi ɗon ɗo hayre lawɗo kamɓe ɓen ɗon fulɓe baabaɓe yimɓe ɓe mbatti wiide ɓe mbayoyoɗen mbayo galo mbayade firti ko ñaagade wadde ɓe ñaagoy ɗumen jawdi e kosam ɓen ɗon fulɓe baabaɓe jalɓe e mumen mbayoyoɗen ha watti ɓeɓe mbayo wiyama ko ɗon yettode mbayde ƴetta ko kalaten ko noon ne hekki Seydou Oumar Foutiyou Tall ko famɗi fo duuɓi 500 walla so duuɓi 600 koko koyi sanne caggal noon nde ɓe ngari ɗon ɗo hayre lawo ɗo taki sabu eɗen gandi on ɗon Samba Yero Malal Mbaye ko ɓesnuɗo ɓesguji makko hande dendangal ɗo mbayde goni fof heddiɓe ɓe mi haalani ɓe ɓe jogonmi haalde ɓe ko hen ɓesguji men jalta sa wi Samba Yero Malal Mbaye ibini ko Mahanti Samba e Siré Samba e Djibi Samba e Gamou Samba e Julli Samba e Bukari Samba ɓeɗo goni ɗuɓɓe Samba Yero Malal Mbaye Mahanti Samba o noon ko ɓesgu mum ɓuuri hewde hande e nder Fouta on jibini Hammat o ko Hammat Samba tawi ko Hammat Samba o ƴettuɗen en mbi Mahanti Samba e Hammat Samba sen galirima Hammat Samba o dendagal mbayɓe lugge e ko yalte men fof ko ɗon sen mbi Mahanti Samba ɓesgum ene yaadi jibini ko Hammadi Mahanti e Samba Mahanti e Demba Mahanti e Yero Mahanti sen mbi Hammadi Mahanti dendagal mbayɓe hoore fode fof ko ɗon jalti sen mbi Hammadi Mahanti o ha joni on jibini ko Gamou Ali en Yero Ali en sen mbi mbayɓe ɓundu ɓen ɗon ko sawa Gamou Ali Hammadi Mahanti Gamou Ali on ɗon dendagal mbayɓe ɓundu fof ko ɗon jalti saabu sawa Gamou o kañum feriɗo hoore fonde ɗo fayi ɓundu Yero Gamou kañum heddiɗo hoore fonde ɗo woni mbayɓe hoore fonde nde wonno ko Ali Mbaye tampere Ali Mbaye mawɗo e Ali Mbaye togoso Ali Mbaye mawɗo o noon kañum ariɗo hoore fonde Tilo Boumou Ndiaye so tawi ko mbayɓe heddiɓe ɓe ha ganduɗa Damga ha woni hen kadi ɓe jeehi Mali ɓen ko ɓe ganduɗa so tawi ko Niila Gamou woni Gamou Ali Hammadi Mahanti Samba Niila Gamou woni mbayɓe Soringo Basiru Gamou woni mbayɓe wonɓe Mali ɓe hen ne tawi to Guétema ɓe hen Seygelle ɓe hen Kaayi ɓe hen Bamako so tawi ko Tafsiru Gamou kañum ina tawe to Ngenar to ha yettoyi Bakkil guure kewɗe nan toon en mbawata limtude ɗe ɗo nde wonno temps o yaajani sabu mbiɗen ko 70 wuuro 70 wuuro noon en mbawa limtidde ɗo en jokotoɗon so tawi ko Souleymani kañum feri fayi Guine ɓen hande yoga hen ne tawe Dinguiraye ɓe hen ne tawe Conakry wadde en gandi ɓen toon e wonɓe ɓunduɓe e wonɓe Mali ɓe woni wonɓe Guine ɓe e wonɓe Ngenar so Damga ha e Beccal Mauritanie to guure ɗe ne keewi nan toon somi limti wodat mo ndimmi wuuro mum mettina tawa ko haala way noon dendagal guure ɗen fof ɓen jalti koye oɗo hono Mahanti Samba Siré Samba noon kañum woni mbayɓe Donnayi ha fayi Podor ha fayi Yoga e Gamaji kadi tawira ɗum micro poke mbaji to
woni Samba Sambu ɗum noon wadde ɓeeɗo mbayɓe ko ni woni ko jiiɗiri hono sangre boɗowal makama e baccam boɗowal makama jiiɗi yumma e baaba jettoɗe maɓɓe ceertuno ngoni Diallo e Ba kono Allah waɗi haajade muɗum jettoɗe maɓɓe kawriti gonti mbaayi e dow ballal ceerno men ceerno biyeteɗo Tafsir Mbaye to Hayre Law ina hanno hande Mbayo Hayre Law ara tawe ɗo e dental he kono Allah hoddirani taw kono ha joni aɗina keddi toon to Hayre Law to ɗum noon ko yettude Allahu subhanahu wa ta'ala e ɗaɓɓikinade e yewtere nde e jopanade en lasliji meɗen holto ummiɗen wadde waɗi fof ganden ken fulɓe ko ɗum woni ko tengti hay so eɗen notoro e hinde torodɓe ke en fulɓe dendagal noon nde gontuɗen mbayɓe jogiɗen ko jokkodiri e men nde wonno kala wuro ɗo koɗɗa ma jogo ɓe jiiduɗa dendagal ɓe jiiduɗen ɓe e noddi ɗumen e fedde enɗam mbayɓe yo ngar enen fof mbadden jungo e faandu ɓamten leñol men ɓamten diine meɗen mbawen huutodirde e naftodirde e jokkodirde ngam Allah nde wonno Allah subhanahu wa ta'ala wi ko ta'awanu ala albirri wattaqwa wa la ta'awanu ala al-ithmi wal udwan Allah subhanahu wa ta'ala wi ko yen jokkodir e ɗiggere e kulol Allah wota en ballodir to bangal gooto ɗum noon Allah subhanahu wa ta'ala waɗi en jokkodiri gila ɗo fedde nde ummino ha yetti oɗo saaha joni ko yettere Allah subhanahu